Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakiraɓe wondaɓe jeygol Pulaku TV. Mi silminake dow mon, mi hofni on kala taweteɗon fu nder duniyaru. Ɗum derrawo moɗon Adamu Haruna. Miɗo toro on yafuye yigo en bayri fottugo ha dedei jeygol Pulaku TV. ɗuɗɓe nder moɗon ɗo ƴamto min ɗo siftonora min tangi wiide jeygol Pulaku TV. Miɗo mati noon min gejjita jeygol Pulaku TV. ɗum sukleji bodi kayru on andi on gigal ko temin suklani kanjum waɗi giɗon dedei min bayri waɗugo vidéoji gal jeygol Pulaku TV. kuuɗe meɗe ɗuɗani min on kanjum waɗi miɗo toro on yafu inchallah. Min tammi reglugo ɗum pat majum min puɗɗita waddango en vidéoji tindinoji application ji fere banta mbowuɗen. Hande mi wata mi waɗa vidéo ɗo mi tawi ɗum vidéo dedei très important ke hani mi waɗangol be ko yawi ngam ta dedei ɗum torra woɓɓe fere. ɗum vidéo musamman fulɓe wonɓe lesdi Nigeria ma bo ɓen waɗayɓe dedei activité ji mumen ha dedei lesdi Nigeria, musamman ɓe naftiraɓe be simji lesdi Nigeria. mi tan min pami sakiraɓe to on gejjita balɗe ko salino min piblino vidéowol feere ngol dofto Aboubacar Oumar Guire wolwi dow ko larani haala soyde janguirde fulɓe ko nandi be majum. ɓen wonɓe Nigeria ɓe gaddi dedei tsari feere kesum. ɓe mbi moye fu sey waɗa connecting nomba muɗum, nomba je fon nomba muɗum be dedei identity card nomba muɗum, dedei carte d'identité muɗum, nombaji ɗon numéroji ɗon ɗi carte d'identité muɗum, sey waɗa connecting maji be nomba téléphone muɗum. sina noon ɓe waɗan blocking nomba muɗum mayɗo ɗum waccita huugo. ɗuɗɓe nder moɗon musamman wonɓe lesdi Nigeria e ɓen lastiɓe na ɗum ɓe lesdi Nigeria amma ɓe ɗo kutinira ɓe nombaji Nigeria, musamman ɓen waɗayɓe pinuji mumen hatton. ɓe mbiyan ɓe mari haje no ɓe gatta hamɓe bo ta ɗum maɓɓana ɓe, musamman dede ɓen marɓe ID card lesdi Nigeria man ɗo. dalila mai mi wi accuwa mi wara mi waɗna on vidéo mi tindina on mi holla on musamman ɓen wonɓe lesdi Nigeria man marɓe bo ID card Nigeria mai lawol ngol e tokkoton gaɗon connecting identity card nomba moɗon mayɗo be dedei layi moɗon heɓa ta ɓe waɗa bloqué nombaji moɗon. ɗum hunde tilimde mi tammi en pat meɗen en fulɓe yigo bo enen fulɓe en mbiyen no sakiti ha gujeji mayɗo banta vidéowol ngol min gaɗanno on ko salinolngol Dr Aboubacar Guire ma wi ko mbaɗi en ni ɗum soyde janguirde e en mari janguɓe man bo amma en ngala dedei ɓe famtine ɓe en dole nandi woɓe feere kam jangayi may amma to ɓe keɓi famtineɓe ɓe hollayɓe ɓe ɗo ɓe siwtake ɓe jaa ɓe joɓa ceede maɓɓe ɓe joɓa ceede bo nawde dedei ɗum waɗana ɓe dedei sungurla may. to gejjita vidéowol may ɗo accuwa mi waɗana on seɗɗa dedei gion vidéowol ngol may ngol Dr Aboubacar Guire may ɗo ngol wumno ko larani hala kuje may ɗo ko ɗum siftinoray on miyande ɗuɓɓe nder moɗon gingol woɓɓe feere bo giyayngol keɗitengol de décolor toɗen. aran ni komi wi'ata bano ko mbinomi ko sali bandiraɓe fulɓe ko torri en ni ko torri en ha joni bo e torra en ngam ɗum timmayi kanjum woni sonde jande. sonde jande nde he'ani en torraji ɗi numeten fuu. ngam joni ha mi hokka en misalu. aran hande gomnati mofgal leddi wolwi haala waya, wolwi haala katiwol lesdi. ɗum waɗi bo haala hawtuki waya e katiwol leddi. joni bandiraɓe meɗen fulɓe jogiiɓe téléphone ji e ladde haala kano ka wira eno ka waɗirte pat ɓe andaka. en ɗon bo nder hande bottiroɓe ko ma bottirɓe to en hoosi ka dow ka calika bottirɓe e wanguki téléphone ɗum. amma hande nda ɗum waddi ɗum wi'i woodi ko waɗete, woodi laabi ɗi tokkete ngam goɗɗo hawta téléphone muɗum e namba ɓi lesdi ko muɗum. hande bandiraɓe men ɗuɗɓe eɓe mbotoro téléphone ji eɓe mbotoro bo bida ko ɓe mbiyata e bandiraɓe maɓɓe to woɗɗi. amma hande nda ɗum waɗi ɗum maɓɓay kamɓe ɗuɗɓe ɓe anda. ɓe anda bo no ɗum warete. doni to ɓe jahay ɓe nasta wuro ɓe kokka ɗum waɗana ɓe jaɓay ɓe ceede. ay hande bote andal e bo mettuɗum soyde magal wari tawi ko moye no giɗirɗa hande no gañirɗa andal pat hande na kugal andal wari. yawa sakiraɓe mi tammi on daari vidéowol man ɗo on daari dedei ko wi ɗum hunde on dedei gonga ko wi may bo ko torri en soyde janguirde e ɓen janguɓe gal meɗen enen fulɓe man ɗo bo en ngala gaɗa kuje man be kiisi. to en andi hunde may ɗo enen mbiya accu gaɗen kollen dedei sakiraɓe meɗen luttuɓe sey warta en acciɓe ɓe ɗon jara bone sey ɓe jaa ɓe joɓa ceede nawɗe ɗum waɗana ɓe ko nandi be majum. hani enen bo en pinta dow majum to a andi hunde an bo a habda a holla dedei sakiraɓe maɗa musamman fulɓe heɓata ɓe torro. dalila may ɗo min mbi accu min kolla dedei sakiraɓe meɗen ɓe lesdi Nigeria no ɓe garata ɗum heɓa ɗum hoyana ɓe. vidéowol ngol min gaɗi hande ɗo min kollay on non gatta connecting layi moɗon ma bo mi wiya sim moɗon be identity card moɗon amma je MTN.
en andi Nigeria do naftira be MTN, Glo, Itel, Etisalat de ko nandi be maji. Amma hande je MTN min kollata on to min dari video men gol fottani on don mari haaje min loro min ngada non je Glo ko Itel ko Etisalat do min tammi wadugo video men ha yeso. Amma je min ngada nen hande do dum je MTN mi tammi burna fu buri naftirgo be MTN min bi'a cuwa min kosa je MTN min ngada nen min ngianon me do futtane on na to dum fottani on ma de min tammi wadan gon de luttudi may do bo ngam may do tammi lon be surutu on mo abonai ha chaîne Jeyngol Pulaku TV fulara sala ko ngam nyamo yambe min subscribe ma bo abonné abda abona activa cloche de notification heba de video je min tindinoje tilimbe de min gatta ta ndiye non bo to wodi malade haaje ma totirgo be am de ko yamta ko hunde fere ko yidi min gewtidani ko wodi han mi wofi yidi wo itanago yam on bawa matugo mi nda numéro ji amin don numéro angota ma numéro amin Adamu Haruna e numéro angota bo numéro ko dirawo am Salih Hassan mo matu ndira min fu en bolda en pamra de kala ko marron haaje fu to Allah mu yerdi sakirabe ngam maydo bana mi wi on se on ngada munyal bo ha tindinore maydo on takila on nane fulfulde men de fero tiri ko nane mi do jilla kujeji fere be français on andi dem ngal medo ngal buri wuro ragugal ton ngam maydo se on jafoni yedu e yela am on pama de ko mi wari ha mi tindina on ngam maydo tammi lon be suru ko en dilleder tindinore medo jonde de no dum tammi sahalo rago yawwa sakiraɓe banta mi martini on mi hollay on dede lawol ngol a tokkata waɗa connecting number maɗa en mbibo je MTN be dede identity card number maɗa dede haala en mbiɓe maɓana yimɓe simji ɗuɗɓe dede ɓe noon ɓe Nigeria to ɓe kawrayi ɗum se on jafo mi tammi on nana wolde meɗo nde ɗo jilli fulfulde meɗo wodi no nde wayi on andi to ferotire seɗɗa nde on nana miɗo jilla be français ngam ko waɗi ɗemgal am arti wurarakegal ton ngam meɗon yela am on paama komi waɗi mi tindinay on tan arande man noni mi tammi yerba resango on link may ha description ha discussion vidéo ngol may ngol daro ton to memi babal discussion do misali ton do dara vidéo ngol may ngol daro ton banni do ni exactement banta on dari ndado do bindi di may ha titre magol ma bo mi ha titre magol ton memi do magol banni on tammi tawgol link dede je site ha on nasata on jawa ngara register man on tammi larugo banni do on gen bindi banta bleu ni bindi blue mi we on do on link may ton ngari on memi do link may ni arande jum bindi bleu arande ji di ton memi do maji ni dum yara on ha dede site man do ngam may min ha mi loro mi ya mi nasa dede ha link am banni bawo mi nasti der link may mi memi do link am may do dum yara yam dede ha site je goddo ya tawada register man mi tammi banni dum waddono ta on to dum waddono on banni diga to on dari ni on dari dum dede ko larani hala MTN en bidum je Nigeria bo se a dir les sedda dum waddono te banni bawto dum waddani ma haddo do se a wara nda ha babal ngal arandewal be windi face name se a wara face name je woni ha identity card mada ha national identity card mada a wara face name mada addo je second do bo se a wara last name mada mi tammi dede bana be non be Nigeria ma be do fam ko mi weta face name e last name face name ma bana inde mada last name bana inde ko baba mada e sey do a wada middle name inde mada tatabre himbe fere do mara inde tati ba misalo min wawmi wada inde am Adamu inde second name am ma bo last name am Haruna middle name am ko Usman ya danganta yawwa bawto a wadi dum a timmini se a wara de nda lesdo babal wadugo phone number nda mi wadani on alama do se a wara phone number mada man je MTN se a wara windaka mi tammi on pami de ha mi cappanto on do a wada number mada man bawto a wadi number mada may se a dirto lesdo se a wada identity card number mada nombaji di maydi be biya hoso je ID card mada a wara connecting maji kanjo na wara ta winda do men di dubbe der modum be to no keftirta di ha ID card mabbe be do mari ID card mabbe andano be keftirta nombaji man arande man woni ton ngari ha mi wala on misalu mi wala on misalu banta be jam do nda face name am do mi tammi on dari do be windi face name on mi tammi on dari Adamu nda surname kanjo woni second name ko ma bo last name Haruna middle name se on gada woɓɓe feere marata middle name woɓɓe feere tan wala middle name to wala middle name may ko a waɗa ɗum wala probléme si a wara nda ɗo a yiyan haɓe windamma nin je am ɗo ɗum wangay boɗɗum mi wanni kuje ɗo amma e plastique a yiyan deydey mi wanni ɗum laminating on giyan ɗum wangay boɗɗum on giyan nda nombaji email ɓe ɗaɓɓititta nda nombaji may daɗɗi ɗo on giyan ɓe windi nin nin kenan a yiyan nombaji man ha yeso on giyan mi maɓɓi je amman ɗo seɗɗa en andi ɗum kujeji dedel tiɗi sirri si a wara nombaji je maɗa man si a hosa ɗi kanji a tabbitina a windiɗi bana no ɗi bindori ɗo may ɗo si a hosa ɗi ɓawta hosiɗi si a lorto deydey a wara a nastita ɗo may ha deydey page a wonno may ɗo si a wara a waɗa ɗi ɗo haɓe windi national identity card number si a waɗa nombaji may ɗo a tabbitina a waɗi ɗi exactement banta nono ɗi goniri ɓawo to a waɗi ɗi a timmini se a wara deydey nda ha ɗo ɓe windi a waɗa email adresse maɗa adresse mail maɗa kenan email maɗa tabbitina a waɗi email maɗa exactly
ɓawo to a waɗi a timmini sai a wara nda ha deydey ɗo haɓe windi submit, nda ɗo haɓe windi submit ha deydey kuje yelo on gueta ɗo ha mi cappani on ɗo. Min mi bukaka waɗugo deydey ɗum mai ɗum pat, gam ko waɗi mi artino mi waɗino connecting number am be deydey number ji am ɗi mai ɗi identity card. ɓawo nde mi waɗi mi tawi hani mi waɗna on video mai ɗo musamman yiwugo deydey ɗuɗɓe musamman ɓe non ɓe Nigeria e ɓen lattiɓe ɗum ɓiɓɓe Nigeria ɓe ngala Nigeria man bo jotta ɓe ɗon jaada bo ɓe simji maɓɓe ɓe ɗon naftira be maji ɓe ɗo kula ta ɓe ngara blocking numbaji maɓɓe. Banta giɗon jiyam ɗo min miɗo naftira be numba am je Nigeria e hulugo ta ɓe walla blocking maka, kanjum waɗi ko nde mi wala Nigeria miɗo Sénégal mi wari bo mi hawri je amman ɗo be numbaji man ɗo. Yewa ɗon deydey lawol koygol ngol tokkoton ngaɗon ɗum. ɓawo to a waɗi banni sai a mema dow ɓe windi submit ha mi cappani on banniɗo ɗo ha bindi ha deydey kuje yelo ɗo. ɓawo to a memi dow majum ɓe gerbete ha page feere yeso ɓe kollete ɓe mbima ɓe gerɓoy code feere ha dow numba ka mai ka gaɗuɗa ha numba maɗa mai. Numba maɗa mai to a yada be maga to ka ɗon nder woya maɗa man phone maɗa mai ɓe gerɓoy code mai, e to ka ɗon nder phone feere bo ɓe gerɓay message mai hatton. Ha mi holla on misalu banta je am ɗo wakkati nde mi waɗi code je ɓe gerɓono yiyam, nda code je ɓe gerɓono yiyam ma ɗo to dari goɗɗum nda code mai ɓe gerɓono yiyam code mai kanjum a hosata, to ɓe gerɓono yiyam code mai sai a hosa ya waɗa ɗum. ɓawo to a hosi a waɗi code mai ɗo ni a laran les man ɓe windama submit ko continue sai a mema dow continue man tan. To a memi dow majum ɗo ni ɓe gerɓante message feere na message mi yiɗi wigo ɓe gerɓante ɓe gaddete ha babal ngal ɗo. To ɓe gaddanima babal ngal ɗo ni mi tan mi dari nda ɗo ko ɓe windi your submit has been receiving thanks you. deydey submit maɗa je kabdata waɗugo connecting majum deja ɗum waɗake connecting ɓe gettima. ɗon lawol koygol ngol tokkoton gaɗon ɗum banta en mbiji deydey ɓen marɓe haje waɗugo je sim maɓɓe MTN. to a tokki ɗo ni ɗon to a waɗi ɗum banni ɗo ɗum waɗi connecting diga ɗo wala probléme a tammata ko ɓe gaɗay blocking number maɗa. Tan min pami sakiraɓe ɗon tindinore famare nde mi weccuwa mi wara mi tindina on. Yawa sakiraɓe mi tammi on daari tindinore nde min tindini on lawol ngol a tokkata waɗa connecting deydey numbaji ɗi identity card maɗa ma bo mi wiya ID card maɗa be deydey phone number maɗa en mbi bo ɗum je MTN Nigeria je MTN je Nigeria ta anmo Cameroon a wiya a nastan Gambia a waɗan ɗum, ko anmo Tchad ko mo Centrafrique ko mo Benin ko nandi be majum ɗum je ɓen wonɓe Nigeria man ɓe ID card Nigeria bo mi tammi tindinore man ɗo fottani on gam mai min ɗo ndeni rayi moɗon les babal commentary mbiyon min non may ɗo ɗum fottani on ko ɗum fottana on. Min ɗo ndeni ni commentary ji moɗon ɗuɗɗi e deydey to vidéo ngol fottani on tangueji waɗugo like e non onon lattiɓe ɓe na on ɓiɓɓe lesdi Nigeria bo ndaare vidéo mai onon ami andingol tammi nafugo on walmo andete to hakkila ha lesɗe moɗon on bo ɓe tammi waddugo e sin deydey kujeji mai ɗo heɓa ɗum hoyana on ɗum hunde on deydey tilimne nde hani ko a wonayi toon may ɗo hani anda ɗum walmo andete ko ñande feere fototiray e dalila feere waɗa jatun may ko lattoni an bo a wawan gaɗa ɗum hunde on deydey tilimde hani a lara ɗum diga jotta. Gam may ɗo bana mi mati noon min ɗo ndeni rayi moɗon les babal commentary e noon to wodi ko goɗɗo mari haje ma totirgo be amin bo nda numbaji amin ɗon ɗi WhatsApp numéro arande hama ɗum numéro amin Adamou Haruna, numéro a gota bo ɗum numéro a kuliɗirawo am Salih Hassan. Gam may ɗon jarama sakiraɓe sey ton potti ha deydey tindinore tamminde warugo yesso. Amma hedde ko may ɗo miɗo matina on ɗuɗɓe nder moɗon ɗo ƴama min nani habaru ɓe mbi ɓe puɗɗay maɓɓugo numbaji WhatsApp woɓɓe feere nder balɗe garoje. ɗum gonga na ɗum fewre ɗum gonga balɗe garoje ɗo ɓe tammi maɓɓugo nombaji yimɓe feere je WhatsApp numéro ji yimɓe WhatsApp a finan a tawa deydey WhatsApp maɗa ɓe bloki ka sam ka cidi waɗugo WhatsApp. ɗuɗɓe nder moɗon ɗo ƴamami gam may ɗo mi tammi waɗugo waɗa noon deydey tindinore may ɗo lamde e lawol ngol a tokkata évita taɓe maɓɓanma numéro maɗa je WhatsApp ndeniyam nder balɗe ɗo ko hande ko jango ko faɓɓi jango mi tammi lortowaki ɓe vidéo may ɗo e tindinore may ɗo mi tindina on ɗum deydey dalla ɗuɗɓe nder moɗon ɗo ƴamtoyam dow haala may ɗo. Gam may ɗon jarama nder rawmon Adamou Haruna, wassalamu aleykum.